bandiraɓe musidɓe tedduɓe konngol men hannde noon ko yewtanden e ko faate e ko wiyete courant ko gueɗel ngel ngannduɗa ene huutere no feewi e oɗo jamanu kala ko neɗɗo watta ina hatojini e courant sabu courant kañum nde hutorta e noddirguel sa wuppi cumcuma aɗa yiɗi pasde ko courant saɗa wuppani ko courant saɗa looto ko ƴogata ndiyam ɗam addanma ko robinet o kadi ko courant hay sinno koye forage gonɗa koma waɗa courant noon dogi fecci pecce ɗiɗi feccere wotere nde wiya courant alternatif feccere wonde nde wiya courant continu kanji ɗiɗi kala ɗi mbina e yumma wiyeteɗo générateur on générateur hono jibinowo o kanko hoore makko de o rendinat tan o wahlita wonta courant kono courant e hoore muɗum holto ɗiɗi e yontaji gadane ɗi to asli courant eɗen keɓa ɗum e nokkuji tati ha e nayyi courant ne yalte ndiyam courant ne yalte hendu courant ne yalte leydi e courant ne yalte nangue ɗen gueɗe nayyi heewi yaltinede courant kono kanji foof adi ko courant jalto e ndiyam o ko ɗum addini ɗum e ɗemgal faraysi ni wiya courant nde wonno koye warago ndiyam ɗum hocca wahlita addi sifa mum ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon saabi yimɓe mbawi hutorade ɗum e kala